Assalamu alaikum warahmatullah. Bandiraɓe mi salmini on onon fof. Ko adi fof eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin. En jetti Allah en juuli e ɓurɗo e windere Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ceerno Samba mi salminima tegi salminandu jungo ma. Mbeɗa kawa men fof e hoddiɓe fof. E calmini aussi Ceerno Amadou Ado e min ko neɗɗam en calmini ɗum en mbaɗi ɗum aussi ko tubaako wiyata ko félicité mi yi ziyaro mi arano kono mi yi anne a jarama kala ɗo pulagu darante e diine sa yahi tawa ɗum toon nden noon Ceerno Amadou Kaw anne a jarama Allah junno ha juurla eyyi ko waɗa ko ɗo enen fof jetten Allah rek mbiyen yo Allah jaɓanen saabu goto fof waɗi hen e kaddi bawangal mum neɗɗo ko tolnotiri ko ɗon waɗata bawɗo million waɗa million baɗɗo ngaari waɗa ngaari bawɗo jippin lesdi jippina lesdi bawɗo duwo donc goto fof waɗi voilà ko noon goto fof yo waɗ eyyi en jetti aussi fuɗɗinoɓe fof on sar yo ɓe Amadou en okkirɓe gay en bandiɓe men fof jettama hay goto yawanaka eyyi ko woni si waɗi hen ɓurɓe innene ɗum ne ko Allah rek yarinta noon gueɗe ɗum ko jamanuji tan jamanu fof woni mbo Allah nattori ko way noon mbo inne gueɗe koye nattu noon kono yo Allah jaɓanen yo Allah jaɓanen noon mina on yetta saabu min neɗɗo ɗo tolni fof mbo ɗaɓɓa ɗo rewi Allah e si yi damal ngal yakore tan nanna en seeɗa mum saabu ko waɗa ko ɗo na wawi onon mbaɗana kono wona onon mbaɗanani de ɗum ko Allah waɗana tawino ko onon goto fof mbo dañi galle laamu en galle mum maha on ɗum maha galle kawam mi daña toon debbo walla goɗɗum kono ɗin galleji fof mi woogi ɗi garɗen ɗo ɗo mbiɗen ko galle Allah mbaɗɗen ɗo nden noon ko Allah waɗana yo Allah jaɓanen kono onon walluɓe en haɗen mbaɗa e lawol Allah ne e on jarama yo Allah jaɓa noon ko mbaɗɗon hen fof kala ko rewa hen Allah yo Allah sow jaɓa rendina en en jetti noon en jarni aussi jinnaɓe ɓen kam kala ko mbimi e mumen tanna heddi saabu ɗum fof ko kamen ɗum nde fuɗɗete taw bawambo ɗo hande Allah waɗi in yettima in tawani ɗum kono ko teddugal mum ko kam waɗana fof saabu so wino alane in waɗata eyyi nde mbimi ɗum noon guila e Diaw Nayre omo mbiya toon yo e jakkaji ɗi fof kala ko mbiɗa ɗum ko wiyanma julɗo de si wawi waɗe lawol Allah tan yo wat wota neɗɗo takma en wat noon yo Allah takma en wat saabu neɗɗo nde takma en wat fof a dañata hen ko mettuma saabu goo in yawta o yejjita in o yettatama in mettuma walla bom nana hen ko welanima kono tawi ko Allah taki a yettama yo a yettaka ko Allah taki min ɗo kala ko mbawɗon hen wat hay dara mi tagani on hen waɗoɓe conférence yo aroɓe yo film o yo fof ƴefte min hay dara mi yiiɗa hen wat mimi yaafima nduɗo ɗe ɗon gara e suudu he saabu jumane koko arrêté e deftere jangguete ɗum oustad wino Diaw Nayre ni ko minen en yomo jangge wawɓeɓe janggu yo janggu wawɓe coɗɓe cooda eyyi minen ketto noon kala ko dayi e groupe nde min dañi jot fof min kettoto eyyi goto par goto min kettota min kettina aussi musidɓe amen yiɗɓe hetto donc ɗum ko yettere Allah no feewi on jarama onon fof bon Elimane ne jarama saabu o ari o ƴeftani en image uji anne a jarama yo en ɓoyɗo hawru e gueɗe baɗe ni ɗen ɗe mbaɗa Allah na en jaɓana mi weltimaɗo weltare foti eyyi mi weltimaɗo weltare foti mina enni aussi le 6 mi ara si tawi kam ɗo si tawi mi ɗantimane la ko yakki affaire o ko Allah mbaɗanten si ɓe gari lomto heddiɓe ɓe eyyi kono noon ko ɓuranta kam mi ara mi yiya minne musidɓe waɗɓe ɓe hen fof min kawra ɗo enen fof ganden ko enen fof ndenti mbaɗɗen onon ne onon mbaɗatno ko mbawɗon Allah yettini en saabu ɗen keewi fuɗɗama yettaki enen noon Allah waɗi en jottini ha ɗo en mbawi hay si foof suwa waɗene na kam yahi saabu ko jakka kam parata seeɗa fof mir waɗete si ɓooyi wiye yo daara ɓesde yo mbaara waɗe ga yo duuseji mbaɗe to ɓeyaɓe mbaɗa morgo ko kala no waɗe jakkaji donc noon komin keeɓi ɗum taw mbaɗen noon goɗɗum na sina waɗe bawɗo fof ɓesda hen eyyi min dal kala ɗo tinmi ko waɗete moƴƴere kam hay siko buɗɗini min hen enniwa mi waɗana hooram waɗana musidal eyyi yo Allah jaɓanen enen fof jaafoɗon ne noon kala ko waɗi hen ko welani on saabu sukaɓe garino ɗo ɓe ɗo liggo ko miñiɓam e bandiɓe men wona fof en mbaɗata no fotini waɗe koɓe mbaɗi ɗo fof mina yaafno saabu minen gaddunoɓe ɗo eyyi moƴƴere neddi de takno jakormi en saabu Moussa o kawma kadi mi taƴanima o bottari mum taƴani gila ñana ha hande yo Allah yoɓɗo ya barke Allah Allah yoɓ
Moussa arnoɗo Moussa woni mawɗo équipe o Moussa bam e bam jiɗi may baba ko mbimi ɗum fof ɗum waɗata so wi ɗum acci yo accu ɗum komin wotuɓe pentirannoɗo o Ibrahima wiyete mama onne bam e bam jiɗi may baba donc minen ɗo ko famille ɓolo ari donc on jarama he weltare nde de ceerno kala ɗo kappuɗa nde wirtima ɗon mi weltima min Ibrahima Samba Ba mi weltima korejam beltima hoddiɓam beltima mataw ko ñande nelaɗo salah sallam waɗi ñalade wotere kamne o dañno weltare mawde ha o wi la adri bi ayihima aksaru sururan abi fathi haybara am bi qudumi jafara o wi hande min nelaɗo mi weltima sabu diine ɗe andi koreji men yahudiyankoɓe kamen kaɓoto diine ɗe ha joni ñande o fooli ɓe o uditi haybara ko saare mawde yahudiyankoɓe seydina ali walli ɓe walli ɗum ha o uditi haybara o fooli yahudiyankoɓe fof jebbili o welti o siwa jooɗo jafara yetti ɓiɗɗo bamum mbo immi habas mbo andi diine ɗe nde yimɓeɓe idi fer makka ko habas jeehi habas koye afrique hijira fergo idi waɗi koye afrique ɗum taki afrique l'islam yarata hen caggal habas woni Éthiopie toon jafara en jahano ɓiɓɓe mum baba ñana noon kamne o immi jafara kam o immi kamne habas o faati medina munawwara o hawri e nelaɗo mbo fooli haybar mbo welti mbo o siwa haal kadi seydina jafar ari nelaɗo yimi anda hande nde weltare hoɗo nde foti beela ko weltare fatu haybara ɓuuri heew walla ko bi qudumi jafara walla ko argol jafara kono hande Hammad Par Sirane beela ko juma mbo mahi o tan o haadi ɗon o haɗani ɗon tan kadi bal o ari o nelani boom o addi hande ndi cuɗari ndi bertanteri latanno ndi labira ndi ko min ko jehnomin ko Dakar walla boom bal makka jiyata ndi bertanteri walla e ce'e mawɗe Banjul o addi kamil ɗum min hakkilam alano hen bo kamil ala ɗo e juma he o addi kala ko fati hen machallahu hay parfum ngaji o addi te kam addani hoore mum te kadi kam wertani hoore mum won nodduɓe kam ɓe mbi kam kana wona o liggi juma mbimi ko kam ka ɓe mbi ala o wayno mane bar hewɓe ɗo ɓe kam noddaɓe kam mbiya eyyi kana wona on patron o mbimi ko kam de ɓe mbi ala kam bo woni mane bar mo liggo mbi ko ouvrier mbimi eyyi ko enen o jangguinta enen sukaɓe walla onon sukaɓe o jangguinta ɗon gandi hande sonno ko goɗɗo tan mboɗa leeli mbo yara ataya laaro haccitaki ha joni kaccitaki mum disuuɗi kam liggotono ko enen o jangguinta de neɗɗo kala ko dañɗa e gandal walla ko dañɗa e jawkal wota in hadma liggo wota in hadma wano yimɓe mayni sa anda sa ari andata ko hewɓe gari ɗo ganda ko kanko ma ɓe lamdo kam nden ɗum ko yankikinade e jangguinde ɓe jeddu eyyi nden dal éliman lamdal magal ko ni noon nelaɗo wertono ñanda ɗen ɗiɗi minne ko ɗiɗi par ce que kam mi fowno o mahat juma tan o weddo kambo kono o mahi juma kadi ha joni mo he am renti hay he udditgol he yo he ko bertanteri ndi ha e programme o foof ceerno ko weltare tin tigi pardon udditgol juma ko min padi uddit juma o ko le 6 février 2026 min badda hen ziare mo ganda ko 26e édition 6 ji tati le 6 février 2026 juma uddite e 26e édition masalan ziare mbaɗeteno ɗo fuɗɗorano noon ko tafsir ɓuurano mbaɗatno ɗen gila Dakar ha Bangaña ha ɗo ɗen timmina tafsir ha wonti ziare ha wonti gammu 26e édition inchallah woni lewru yawa in hawrata mataw ko sappo e jeetati ni elle yawa eyyi tadal balɗe sappo ɗiɗi keddi e korka elle eyyi si weeti le 7 woni Sokone e le 8 woni Duwaw Sokone o wonande kala mbo Allah wawno eyyi inchallah jarama Seydi Ka